Banndiraaɓe, on njaaraama. On njaaraama. Innde mon, yettoore mon, ko honto ka meɗen? Min ko Ummu Balde Labe. Honto e Labe? Maali Yembere. Maali Yembere. Onon? Min ko Fatima Bari. Honto ka meɗen? Pita. Honto e Pita? Bantingel. Bantingel. Onon? Min ko Tigi Danke Bari, Dabola. Dabola. Haray musidɓe men ɓe Pita, ɓe Maali Yembere, ɓe Dabola, haray on hiwraama kala ka wiimi hihi woniri kan. Pulaar ngal on nanay ka on haalay? Min faamay seeɗa. On faamay seeɗa. Onon Maali Yembere? Min faamay seeɗa. Onon no? Min faamay seeɗa non. Onon ɗo on kopiyondirto woni quoi. Jooni mi annda jooni so on faamay, so on nanay, so on haalay e muɗum. Jooni en adoray ko ɓuri hoyde kon. Waɗen jiɓi liɓi hun gootun ni, arana ko satti haa to. Pullo Fuuta ɓe inna ko fiini, weli, jente moƴƴa. Foƴƴi, haaɗi, ƴoƴi, weli. Ko honɗum woni ɗum ɗo? Ko fiini? Weli. Foƴƴi, haaɗi, ƴoƴi, weli. Mi anndaa ɗum ɗo. Ko fiini? Weli. Ka fiini ɗon hino weli. Si foƴƴi haray no haaɗi. Si ƴoƴi haray kadi no weli. Maali Yembere. Ɗon haray min mi sikki ko woni ɗon kesum. No foti. Si yehi ka hakkunde, haray fuɗɗike kiɗɗude. Si foƴƴi, si ƴoƴi, haray kaani. Boɗe wal. Jooni e yahay ka lanndal ngal woni toon. Onon rewɓe ɓen, ko honɗum watton ka naamu meɗen ñande wo ñande, hara menen worɓe ɓen, min waɗay kono ɗum, tama wonno meɗen waawi wuurde haa min maaya hara min waɗaali. Ko honɗum woni kumpito? Ko fillite. Menen worɓe ɓen, onon rewɓe ɓen ka naamu meɗen, fii fulɓe moni haalde. On waɗay ñande wo ñande. Menen worɓe meɗen waawi wuurde haa min maaya, hara min waɗata. Ma hay si min waɗay ko nde wootere ma laabi ɗiɗi. Ɗuuɗata dow ko min watta ka aduna amen. Hara ko huunde waɗeteende. Hara ko huunde waɗeteende. Hara ko piihu. Ko min waɗata ñande wo, onon rewɓe ɓen. Menen worɓe ɓen min waɗata. Hara. Ɓe min humpitaaki ɗum ɗon na? Defugol. Kene menen worɓe men defata. Ko huppugol. Kene menen min huppata. Pare o ngalaa woni choix. Ko ɗum huppanto ma defo. Kono alors, min jooni ko aventure mi woni. Min pullo. No are choix alaa. Ii, mi faami, kono min ko mi inni ka aduna amen. Mbeɗa waawi e nder ɗon fof ko nde wootere ma laabi ɗiɗi. Ma no waawi wonde mi wuura haa min maaya hara min watta kumpiihu. Onon noon on waɗay. Pause no waɗo. Ok. Jooni ma en ka ɓuri hoyde ɗo mi way honno mi wayno. Si rewɓe ɗiɗo hawti moodi, ko no ɓe noddirte ka Pulaar? Siiniraaɓe. Boɗewal. Kawtal. Kawtal ko voisin. Kawtal no waawi wonde, na on no, wonɗo taw, hoɗɗo suudu takko suudu mo, on wonɗo naare on hawta jon. Ɓeyna de ko kawtal an. Ok. On woɗɗaaki kono na no woniri. Ɗon ko kawte an. Ka on ɗo sendi kawtal an e kawte an. Siinaaɓe nawliiɓe. Siina na Pulaar. Siina ko haala luɓaaka. Ɗon ko nawlan, nawlan an. Nawlirɓe. Ɗum ɗo mi hoyna on, ɗum ɗo ɓe daro moy. Nawlirɓe. Nawlirɓe. Ka Pulaar selluɗo ko nawlirɓe. Ah, ka Pulaar selluɗo. Selluɗo nanta. Kawtal an ɗum ko voisin, ko mi hodduɗa e cour gooto, ko mi hodduɗa e galle. Siina noon, ɗon Siina kan ko kawtal. Si, mi anndi, kono haray ko onon anndi Siina ko haala janan. Na haala Pulaar. Waɗi min wona Pulaar. Albarka moɗon, on jaaraama, haray sago jooni ɗon, kon ko jaabi ɗon, ko mbeɗa anndi Pulaar ngal wela fii haa ton, kono on éthique, on weltanaama. Onon kadi o weltanaama, albarka mon, si Allah jaɓi ɗo e donki, hara min ɓeydi améliorde buy Pulaar amen o. Ɓuri ni, si Allah jaɓi. Hara min ɓeydi towude e hakkille e fii Pulaar on, si Allah jaɓi, nani? Allah, albarka, jaaraama, nani? Kadi o weltanaama buy, miɗo yiɗi golleeji mon ɗi, Allah newinan on, yaaro yeeso e muɗum. Albarka, albarka, jaaraama. Albarka buy, on jaaraama buy. Laccude en ɗo haa ɓoya juuɗe. Haray no mi wirta noon Pulaar ngal ko fina faama faamina en fof no banndiraaɓe en no ɓeydirɗen e seeɗa ka fina faama faamina ka senngo Pulaar. En e saayi si Allah jaɓi.